والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام ومن تبعهم ووالهم إلى يوم الدين. مسيب اليانكوب جنت إسلام بارون دانو غنور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن جت الله سبحانه وتعالى إن جارينا إن منتيب إن منيب إن ياجي مبيلي على يرمي يوم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. كنوني يوم سيدنا الشيخ رضي الله عنه يوم دندانغال موجب الله. إن شالني فوفن إن جوري مفوف إن بلتني مفوفن. الحمد لله رب العالمين إن قلنا جاوت بامن آدم عليه السلام. eko dañi annabaɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓe ganduɗa ɓeeɗo en karata yewtenede jewte mabɓe en beltinima julɓe hettotoɓe jewteɗe te taweɓe dañi hen welamme hayso tawi en gona nettindinde walla janguinde ko Allah wurti en hen ala ko mbawɗen hen kono kamɓe ɓe belto hen machallah en waɗi gueɗe jangtaɗe annabaɓe hen goto fof sari cikkata ko on tan meeɗi wurde caɗele goto par goto mbaɗɗen ndewmi takkel wiiteno eɗen gara womiɗen adama garɗen ha jettuɗen e Nuh Ibrahim Lut en eko nandi hen annabi Yaqub en goto fof jiina ko dañja kono no fof jiina annabi Yusuf weli Allah yo wone makko e holko ɗo fuɗɗori battande muñal ko jibinta en jii ɗo ɓe nder jewtede annabaɓe e fof hen goto fof ko noon garɗen ha oɗo gorko piital Ayyub alayhi salam mbiɗen alhamdulillahi rabbil alamin kan nanate ko e qissaji annabaɓe kala garɗo cikkata ko on ɓuuri welde yewtere e yewtude caggal ɓe en jii oɗo holɗo rewda e ngaluji hoore gurdam makko o aldi ngalu ngu yaaji heewi ala fof teddungal ngal o dañani ala jawdi ndo jogaki te jawdi ndi ardi ala moƴƴere ndo moƴƴinani e jawdi ndi tawde ko yaade kalɓe worɓe min ma e ngala dépasse o jogi o haɗani ɗon e nder gurdam ɗam en jii kala aliyeti meɓe ngala ko nguuri kanko wurnata ombo walla omo jogi kala ko dañete be e baali hatta horɓe hatta ko wiyete ko bamɗi pucco mbo haltu omen nema tedduɗo kon ɗum bewnanima haɗanima alhamdulillahi rabbil alamin mbiɗen e rewde Allah dewal Allah poocingal machallah ene waɗi gueɗe koye ko luttade caggal kono ngol yaara fof Iblis wutte hiner makko ñabbuli naatima jawɗele ɗe jeehi kala ko jogono serte makko won wiiɓe hay sukaɓe maayi won wiiɓe alaɓe o majjidire mabɓe fof yewtama hen wiyam ɓandu ñawi ha watti wadde uubi ƴiyam no ɓuula hen ɓurdene yalta hen haɗan dewal Allah ngal dillani yaadami hen ha wiya guilu wiyene ñaama ɗemgal makko keddugu ñaama hulde jofde o andi si yettimɗo o natta waade rewde Allah ko ɗum wurkodema rewde Allah ɗum woni jambe to en limti gueɗe ma won sappo joyi gueɗal wiyama kani ala ka na ala ko to ala ga ha won sappo joyi gueɗal kolana hen fof sa yurnitima biyowo kanko o saliti hatta yedde o ardama en masane dur wana wullitade ala ko wonko addi ɗum alhamdulillah mbiɗono wonde joom suuɗo ko moƴƴo ko Qur'an jangti alhamdulillahi rabbil alamin e rafiɗi jodde debbajo o goten deri wiyama musidɓe makko ɗiɗa en kedduno e dobɓe ɓe wiyama hay musidɓe makko ɗiɗa ɓe hen goto wi goɗɗo hay o mo jiita won gofol ngol o woofi mawno wayi mawnude ni on waɗi fadde duuɓi sappo e jeetati mbo wonde oɗo Allah yurmaki mba ɗum fof haalama hen won wiiɓe ala yimɓe haalɓe ɗum ɓandu ñeyi waɗi uubi won nefama fof won wiiɓe ko ɓurtinde mbiɗen ɗum goppirten ɗum ko ahlu siyari yimɓe yewtoɓe annabaɓe ndewno eɗen gandi tan gueɗel gotel ko wiyete ko tarih wonko tarih ha heewi wonko fonno haalde ɓe kalta wonko haalata koko fonno deƴƴede alhamdulillah to simore wotere wiye sadda idafatu ukhra laafede laafo ngokko yentinede goɗɗum
ena o wawi yentinede qissoji tawen yewti o ɗo qissa kanko Ayyub wa hiya ɗum qawluhu ta'ala kongol Allah wi wa khudh jaggu biyadike jungo ma dirasan tamande rindinande taw ko luuci leɗɗe fadrib bi firuɗum dabbaɗo wala tahnas mbasa yande wondore inna minal Allah wi de wajadnahu min tawiba ɗum ɗo ko humpidde yimɓe wona Allah nan ɗon haɗum wadde min tawiba ko sabiran ɗum ɗon noon ni'mal abdu firtal ka taare eskey woyo eskey o maccuɗo Allah mbiɗen ɗum ɗo fof kanko Ayyub alayhi salam saat caɓannayi nayi matta ɗum waali ko ɗum ɗo an Ayyub oɗo gorko bito Ayyub alayhi salam kana o laatinoma ɗaɗa ghadiba ala zawjatihi waɗi sagoɗo tikkan debbo o wonka yanno wa wajada alayha fi amrin faalatu hunde debbo wanno tan welanima e nder bawɗal ɗo seki ɗiele wiyama ba'at dafi ratuha o morno moori jubbi makko yeewi gorko yiltono hen be khubzin e mburu fa adam amatuhu o nyemmino gorko iyahu e on mburu wallama ha o felima o ñiŋiba ɗum gaddiyami ɓe gaddilo hanji fallama ha o ñiŋi debbajo e baɗal ngal ɗon o ñiŋi debbo e baɗal ngal waɗi ngal fallama ha ala walika wo halafo wondani Allah in shafahu llahu si Allah sellinima taala toɗo la yadri banna ha mi'ata jalda mo fi debbajo temedere ɓoggol walla temedere locol waɗiri wiyama li gayri dhalika wona ɗum wiyama wona jubiɗo yeedi ala ko wirti iblis wiyamba o wi on joom gallam sellani iblis en jooɗi yimɓe heɓentaɗomo safra ndo wirta on o ande ka cafroɓe woy joom gallam sellani o min de ɓe wawi safrudema ha o sella kono woni jippuɗam e makka e safar o tan o yemin mi sellinima oɗo haalnimo ɗon o mettino on ko iblis saabu o membimo bang yo bang o ronki o mbino dañde o ɗum hadde sappo jeetati min solani ma sa sintan wi kaari o sellini goppa Allah ko ɗum wonno ɗon ko yinno ko o segani debbo o e ɗum won wiɓe ala ko wona ɗum won wiɓe mbiɗa ni tarikh ala ka nandiri heegulora hen wiyama ɗe ɗo gueɗe fof en jiya e ko no sababu segani debbo falamma shafahu llahu Allah sellinima azza wa jalla tedduɗo towɗo wafahu rokkiɓe al afiya wurte place makko ma kana jazauha wonani jobdi o ɗo debbo dariɗe nde ɗo darde ma hadhihi l khidma wonduɗe ɗo golle attamati timmude sappuji halligunomo sellani warrahma e jurum washafaga e korso wal ihsan e moƴƴingol ala ko wonan jobdi on an tuqabila bi darbi si pari gollum oɗo al jamdañama fiyede nde wona ɗum hani fa amarahu llahu azza wa jalla Allah yamirimi towɗo tedduɗo Allah towɗo tedduɗo mbiɗen fa amarahu o yamirima kanko Ayyub an ya'khudhu yo jaggu dirasan masha Allah yo jaggu tamande الدرز قبضة حسيس مختلط الرادة باليابس ويت الدرز كودي كتي جوري تاوين ندند تامند مولون تاكو جوري كتي ندند تامهن تامند لما هن عندنا تيم دي لوجل لن بيام لوم لاو غوتو ما شاء الله غزمة من الحسيس بها 100 أود تاوين وتيمدر فضربها ضربة واحدة وجدنا في مدن في الوتر وقد برت يمينه وولار مكندي وتشيندو موجينيدو فيمنيدو واسياندو وولار وخرج يلتي من جنسه ينقل وولار ووفى هبني بالنذره كو تكنو الله كو سو سلم وادو ودا بينم لو ko hakkunde njurum debbo e Allah walla debbo golle dur sappo jeeta ɗi ko ɗum woni jobdi si tawi wanana ɗum sonna ko goto men wonno o fiyatno temedere loocol ndo fuɗɗo yaltude hen so ɗum ala o wi Allah mo wasi fiide mo yan wonɗoɗo waɗa kafaratu yaminin alhamdulillahi rabbil alamin sonna ko sari men wa hada ɗum ɗo ko minal faraji ko yolɗi nande wal makharaji e jaltirgal wonani ka limanittaɗa wonande limanittaɗa Allah taala kulɗo Allah waɗal ma yetan
ومن يتقي ويصبر قلب موني كل الله موني على ولا ما جلتل وأنا بي لي سيرتو ساروتي مك الله سبحانه وتعالى ما ودان جلتل ولذلك قال الله وتعالى تعالى تورو أيوب إلا من الله سبحانه وتعالى من أمن حتى أمن دي وجدناه من تايم كان أيوب صابرا كو منجو min mbaɗi testoji bani duuɓi puɗɗini heewde famɗo mbi ko duuɓi tati won wiiɓe ko dooɓe nayi won wiiɓe haayi ha duuɓi sappo e jeetati ni'mal abdu est ce que taare oɗo maccuɗo ɗum yoni mantore innahu awwab Allah wi oɗo ko awwab ko kewɗo ko ruttoto e Allah subhanahu wa taala ɗum ɗo fof ke jarfande koye mantode koye jettoraji ɗe Allah yetti maccuɗo muɗum Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ka Allah jeri mantude ka Allah jeri yettude ma sha Allah foke makko min foke hor ke makko to ndaw kawis wa hal mbela ba'da hadha sana'i odon jettor bi ala ni'mal abdu innahu awwab shaddal odon jettar sana'un bel jettor wudi hal ba'da hadhihi sana'i sana'un firti ke jettor do wawi hadde Allah huccidde maccudo inna wajadnahu sabiran Allah manganduɗa ɓerde ma ko waylito ko toon ko ɓuri ko famɗude e misqala zarran fawi humpita makko o tawi ɗum ɗo aɗa muñ ha wima inna wajadnahu sabiran o haaɗani ɗon kadi o wiima ni'mal abdu taare maccuɗam o ɗum ɗo mbiɗen ko rendu ko ɗo alhamdulillah rabbil alamin ko gueɗe keeɗe salamun aleyka ya sayyidi masha Allah yokkisal Allah woni Ayyub kono yo woni annabaɓe fof alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah ɗum ɗo wonno jewte ɓurɗe ɗe jiɗɗen yewtude oɗo gorkaji biyeteɗo Ayyub soyla Sufyanu masha Allah an abdayni maccuɓe ɗiɗo namnama obtuliya jari borama walla e jari borama gote mabɓe kamɓe ɗiɗi fof jarab yani mabɓe kamɓe ɗiɗi fof fa sabara gote mabɓe fof muñi ahduhuma gote mabɓe masha Allah wa an ama alal akhari fa shakara maccuɓe ɗiɗi jari borama jarbuji Allah addi fayo dow mabɓe oɗo ko muñal wawi wonde ɗon o muñi keddiɗo jariba jaruɓe nanduɗo hen fa shakara o manti ɗo no mbiɗen dañal ka jarabu e Allah ma addata ma testuma ƴeewɓel ma mantu rafi ɗiɗo ko Allah ta test hoɗuma ƴeewɓe Allah ɗo muña maccuɓe ɗiɗo noon ɓe jariborama hen goto muñi keddiɗo muñi hen goto muñi muñal tingal keddiɗo manti mantugol timmugol kila huma sawa kande ɗiɗi fof poti total jewde ha mi heewi bewani muñi e jaribaɗo jaribuji musɗi muñi salitani kamɓe ɗiɗi poti li anna Allah taala saabu Allah asna ala abdayni o manti maccuɓe ɗiɗi ɓe fof holmo woni ɓeɗo maccuɓe ɗiɗi fof manti Allah subhanahu wa taala hen goto ahduma sabir ko hen goto ko munjo wal akhar goɗɗo shakirun ko mantowo sana'un munji jettowo mantowo masha Allah fadala fi wasfi Ayyub sa ƴeewi Ayyub le jerbaɗi ɗo jarubu so holko rewi hen o wiya ni'mal abdu innahu awwab ni'mal abdu min ƴeewndimomo e banggal jarubu tawi ko maccuɗo Allah taare ko maccuɗo te ko tuttoɗo Allah wa qala o wi e sifa Suleyman bun Dawud dottotum ko tuttum ko fo yoɓe kadi ko ni'mal abdu taare maccuɗam innahu awwab oɗo ko tuttoroɗo en tawi gueɗɗe ɗiɗi kanji nani way kon balance ni oɗo ko muñal o ga kam mantugol so aro kan ha heewi a manti a heɓat baraji a bewani sa jari barama jarbuji aduna muusɗi baɗi ni a manti a salitani ka mantore wonanma hen alhamdulillahi wadde ko annabi Suleyman wiya ni'mal abdu innahu awwab e Ayyub wiya ni'mal abdu innahu awwab